Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla moon roɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccidey moon oɗo subaka aljuma hande ko wiɗon tan aljuma moƴƴo malaɗo goto fof salminama e inde ko noon calminama e jettoɗe goto fof ɗum noon serenɓe men jejjita kaylal gotol calminama juurama berta juude ñaaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna fof ha oɗo boros wawa hollude en caggal jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal e Afrique fof Amadou Moussa no aljuma o waɗi aljuma fuɗɗima no hannirta ni Aissata witudema kadi aussi annene no aljuma o fuɗɗori yettere Allah no fewi machallah salmitadema e subaka Allah moƴƴo malaɗo salminde yiɓiyankoɓe men wonɓe e nder kamɓe Bawol leydi Sénégal ɓe mbiyeten assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waaleykum salam wa rahmatullah. Ko ɓuri tengtude hande ene jeeya ko ɓuri tengtude ne wayno ko jaabol laamu leydi Sénégal ummorade tigui e gouvernement o fewde e nguɗo goo mo ganduɗa ko woni CEDEAO kono kadi ne tawe hen toɓɓe goɗɗe woni rapport mo ganduɗa ummima toon to jaagoɗo tambiɗe gueɗe Thialal Bally ko fate banggue cuumu wannogu toon to hôpital Magatte Lô mbo Linguére kono kadi toɓɓe goɗɗe certuɗe Aissata ene tawe e nder jayndeji meɗen e oɗo subaka hande noon tigui jaynde Vox Populi uddisidama ko noon nden ɗon arti ko e yidde e goomu CEDEAO tambiɓe ñawore nde ɓen nde kollitno wonde ɗo e lebbi jeegom yo leydi meɗen Sénégal ina wayno momtu ha laaɓa ceer walla mbiyen yo ittu ha laaɓa e ko yewiti systéme parrainage ko fate banggue sumgoji e on tuma noon ɓe mbi ko laamu leydi Sénégal de e jabtima ɓen ɗon CEDEAO e on tuma noon omo ganduɗa ko Oumar Gueye kam woni jagorɗo tambiɗo joguiɗo konngol ganduɗa woni laamu leydi Sénégal holliti wonde de so tawi parrainage wodani ene wayno leydi meɗen ndi jiiɓoto no fewi saabu hewde ɗum partiji e on tuma noon o arti e famminde wonde hay leyɗele joomen doole ɗe toon parrainage waɗete koto banggue ko wiyete hono grand électeur ɗo e Sénégal noon o wi ko ɗum parrainage citoyen o fammina e nder hello tati e nden jayde Vox Populi jayde tribune rewi hen nden ne arti ɗin ɗon fannuji caggal nde comité ɗum mo ganduɗa oɗo woni commission dendaɗo to banggue CEDEAO holliti wonde ene wayno de on ɗon parrainage wona ko gonɗi wona ko moƴƴi ɗo e leydi Sénégal e on tuma noon ɓe mbi ko leydi Sénégal jabtima kono kadi ene wayno ƴetti walla mbiyen ni ɓamin joɓari muɗum hakkude muɗum e goomu CEDEAO Oumar Gueye kam woni jagorɗo kono kadi tambiɗo konngol laamu leydi Sénégal holliti wonde de Sénégal so tawi waɗano parrainage ene wayno ma en dañ ko tolni e temedere e capanɗe tati e jeenayo tawi ko candidat ɗum ko yewti e sumgoji hoorejo leydi in konngol makko jajine tawi hello joyyi enen jayde à la tribune jayde critique nden ɗon arti ko yewti e rapport provisoire woni tan cimtongol ganduɗa ngol ko e happu ganduɗa ko cuumu o wannogo toon to hôpital Magatte Lô mbo Linguére ɓe kolliti wonde de cimtongol holliti ko ɗum welsidare mawde wonande ɓe ganduɗa ko ardiɓe on ɗon hôpital hani e tambinoɓe ko yewti e nden ko ɓen ɗon sukaɓe e on tuma noon Abdoulaye Diouf Sarr wondi muɗum kolliti wonde directeur gacciɗo on ɗon golle kono kadi e ɓen ɗon tumaɓe kala maɓe kemne lawol eko yewti on ɗon losko wona oɗo saaha ɗin konnguli jaji ne tawe hello tati e nde jayde critique jayde Futurs Médias l'Observateur nden ne arti e gueɗe hôpital uji leydi meɗen Sénégal kono ɓe jilloyi manam ɓe jiiɗi haalanden koye tana ɗeɓɗo wadde toon to hôpital mo ganduɗa ko centre hospitalier national mbo université mbo Fann ɓe kolliti wonde de toon ko Allah faabi ñawɓe wonnoɓe toon ha tengti ɓe ganduɗa ko wonnoɓe service réanimation tawi ko covid tawi ko boros covid 19 gondi ɓe kolliti wonde de on ɗon nokku ko hanki koko duppirtuno cuumu kono tan de ɓe wonnoɓe service réanimation kam keeɓi dandere ɗin konngudi jajine tawe hello ɗiɗi ha tati e nde jayde e l'Observateur Moussa yo Allah hannanen ɗo cuumu hôpitaux ji ɗi amin ya rabbi vraiment amin amin Aissata jayde quotidien e le quotidien nden ari ko yewiti e ñalawma nangaɗo e nder windere nde gam ha joni hollirde wonde ko ɗum ñalawma gollotoɓe e golle gendi hani privé ɗi woni ko wiyete fête du travail ɓe kolliti wonde de onon fête kadi hawri e crise mawɗo ɓe kolliti noon wonde ko virus o de ha hande o mona ɗo e nder lewru mai ɓe garti ha joni eko yewti e goƴaji ɓe ganduɗa kañumen goni tambiɓe hono ɓen walla mbiyen ni joguiɓe ko yewti e goƴaji ɓen gollotoɓe kollitide wonde maɓe bindu ko wiyete cahier de doléance woni tan batake mo ganduɗa ko goƴaji maɓe woni hen gam hokkirde mawɗo leydi ndi kono kadi ɓe garti e ko yewti e caɗele ɗe ganduɗa ene tawe eɓe ganduɗa woni yaari to banggue secteur informel hani e tourisme wondude e fittoɓe laabi ɓe ɓe garti hen ko ɓuuri yaji ɗin konngudi jaji ne tawe e hello nayyi e nden jayde quotidien le quotidien jayde rewmi quotidien nden arti e oɗo fond woni tan copré ɗe ganduɗa ɗe koko jaltinno e eɓɓore witende fond force covid 19 gam wallidde golloɓe loriɓe e oɗo boros coronavirus ɓe kolliti wonde de ɓeɓe ganduɗa ko joomen moto jakarta en mone mabɓe kala heeɓi ko tolni e ujunnaje nayyi tigui woni tan 21000 manam ujunnaje nayyi e temedde ɗiɗi mbuuɗu mone mabɓe kala heeɓi ɗum ko caggal nde ɓe dokka ko tolni e temedde capanɗe 5 millions e copreji CFA jaltuɗi e on ɗon fond
force covid 19 jande ene yañño e nder hello goo e nden jande witende rewɓe quotidien o yande coftal ɓalli stade nden ɗon ari ko yewiti e ko ganduɗa kañum woni match ɗi ganduɗa ene paada hande kono kadi kippuɗi ganduɗa ene ɓaadi ƴettude championnat e o ndeɗo hitande ɗum ko toon to Angleterre kono kadi toon to Italie ɓe koltide ko City e Inter de Milan ina tan keddora taɓaɗe ɗiɗi gam ƴettude ɗin ɗon trophée ji munen e oɗo championnat hikka ko wona ɗum ina tawe hen Europa League ɗum ko jencude hanki woni demi final jahal ngal ɓe koliti wonde ko Manchester United kañum fusi koye AS Roma loggi jeegom e loggi ɗiɗi ɓe ganduɗa ko Arsenal kañum de o saaha ene jogui ɗamaw caggal nde ɓe poola loggi ɗiɗi loggol gotol toon to Espagne tawi rewɗa ɗon ko Villarreal kona ɗum ko ɓe garti ha joni e FC Barcelone fonnoɓe ƴettude hanki tête e classement Liga espagnol kañumen piya tawi foliɓe ko ɗo équipe biteɗo hono Granada ɗum ko toon to Nou Camp loggi ɗiɗi e loggol gotol jayne suñu lambu uddata dama kono noon tigui nden ɗon jayde Aissata ari koye combat mantiniɗo tigui ne wayno darnade oɗo saaha woni hakkude Ama Baldé omo ganduɗa kam woni Modou Lo ɓe kolliti wonde noon on ɗon combat royal de waɗama fixé ñande 25 lewru décembre e nde hitande manam tan ɓe mbi lit Nicolay de oɗo saaha hande hokki amateur en lamba leydi meɗen Sénégal ko wiyete ko hono cadeau de Noël manam tan de welnere ko yetti on ɗon cadeau kono kadi ɓe garti e kucca mabɓe gaddinam ma wona ñande 15 lewru mai toon to nokku biteɗo hono ñaninga ɗin ko guuɗi jajine tawe e nder hello nayyi e nder jayde sunu lamba goɗɗum ko tawete hen ko oɗo combat MMA ɓe koliti wonde de ko défaite gadiɗo wonande omo ganduɗa ko Reug piyaɗo yani e kawo kono kadi ma nawa toon to hôpital caggal muɗum watindi ko wiide ina kay waɗa recours saabu on ɗon koma arbitre sifli nde fimo womere ɗin ko guuɗi jaji ina jokkiti helle jeegom e nden jayde sunu lamba noon tigui Amadou Moussa koyɗen goɓɓe gudditen banggal roɓɓindu jaydeli meɗen gudditen banggue goɗɗo Amadou Moussa hande noon ne anda ko aljuma guereten koye banggal coftal ɓalli sport kono noon haɗen arden Amadou Moussa janggo woni 1er mai go lewru mai ina anda noon ko ñalawma mo ganduɗa teddinira ɗum ko liggotoɓe foof ha ɗum saabi noon Amadou Moussa amin dutta teddugal dendagal liggotoɓe ɗo e nder galle Pindi TV saabu ummade law ara gonay liggey muɗum ha kikiɗe jippo weeɓani liggey weeɓani kono kadi jogade walla nangude liggey muɗum weeɓani ɗum noon ko ruttude teddugal dendagal ɓe ganda nani e nder galle Pindi TV e liggotoɓe foof wonɓe aduna o Amadou Moussa noon fête du travail ine hewno yiyede défilé waɗe manifestation ji walla seppoli daña e nder leydi meɗen Sénégal kono ngol ɗo lawol walla mbiyen guila rawane dañani ɓe mbi ko oɗo rafi coronavirus saabi ɓe nawata tan ko cahier de doléance ɓe totta garde ɗo leydi ndi kono noon Aissata no mbiɗani ko ɗon puɗɗortoɗen wiide dendagal gollotoɓe ɗo ɓe kala ɓe mbiyama bon fête du travail ko janggo no mbiɗani ñande goo lewru nduɗo woni lewru mai janggo ndu darto woni hawrata koye aset janggo ɗum ɗon noon artude ko kalaɗo henna ko woni jagorɗo tambiɗo gueɗe golle leydi ndi hono ministre Samba Sy kañum holliti wonde hikka kadi on manifestation wodata holko rewɗa ɗon ɓe mbi ko brosse coronavirus hono no rawane ni kono noon Aissata enen en jirani noon saabu eɗen gandi ɓe ganduɗa ko gollotoɓe ene jogui goƴaji mumen ene jogui wadde no gowno ni wadde soko keɓani wadde rawane ko e saaha brosse o nde hamnino ni kono hande en jii oɗo saaha hande manifeste gueɗe ɗe kala ne wayno en wayno mbiyen hankkadi ne gaccitama ko wayno waɗoɓe dawrugol duttima e nokkuji mumen inana mbaɗa seppoji moɓodiri ene mbaɗe yimɓe ne jokki haji mumen donc ɓeɗo ɓe ganduɗa ko yimɓe rentanoɓe hay ujunere neɗɗo timmata ina ceppa e boli Dakar walla mbiyen ina mbaɗama ko wiyete ko marche tawi wona seppo ganduɗa ko bonande walla ko nandi hen ɓenne ponno accede vraiment e on saaha mbawa kañumen wadde no gowno wadde ni tawde woni rawane jeewama ɗum mbaɗani kono noon laamu wi en wonde ko hikka ɗum ɗon ala sababu ko brosse coronavirus kono laamu ina jokki walla yimɓe laamu ina jokki kañumen rendinde ujunnaji temedde yimɓe ina mbaɗa ko beela e to banggue politique donc ɗum noon vraiment noon jiiɗo ɗum ni ko ɗum kayisaji mawɗi kono kadi ko hunde ganduɗa vraiment fotano wonde en tout cas noon tigui Amadou Moussa fotano wonde tigui ne wawno woppede manifestation ɗiɗon daña yimɓeɓe jalta liggotoɓe jalta ɓe kollita ko ganduɗa kañum woni welema mabɓe liggorde mabɓe kono kadi ɓe kollita metta mabɓe e liggorde mabɓe saabu ina heewi hande Amadou Moussa ɓe ganduɗa ene goyto e banggal
liggorde mumen sabu saabi ɗum ko keɓata ko yonani walla no keɓirta ɗum ni welani ɗumen ɗum ɗon fof nan ɗo walla neɗɗo Amadou Moussa liggo ha dawa tan wiye a riwama tawa droit ji muɗum tottaka kañum ni anda holko saabi riwe walla neɗɗo rafe dañata hay droit safrade ɗum ɗon fof koko ganduɗa ene jeeya e goƴali liggotoɓe ɓe ene wawno woppede noon seppoli mbaɗi noon daña so tawi soɓe kolliti mettemoɓe ɓe ko ɓuuri hen hewde ko yete mataw ni dañata lekki muɗum kono noon maɓe kollit tan ko wone ɓerde mabɓe surtout ko ɗum woni fandare ko wiyete ko hono tambiɓe to banggue syndicat ɗi woni hujjikinantoɓe nan gollotoɓe an gollotoɗo wonka wawa wadde e gollorgal ma wonka wawa haalde wonta wawa yettade kono kamɓe aɗa wambi caggal mabɓe ko hono ni kadi aussi kamɓe mbawi wadde profité occasion ɓe kollira wonde ɗum ɗo woni ko musibi ɗum ɗo woni koɓe jiiɗi waɗe ɗum ɗo woni koɓe jiiɗi ɓeɗo mbaɗane donc noon so tawi ɗum ɗon kadi wiyama waɗani rawane waɗani hikka Aissata vraiment eɗen mbawi wiide gollotoɓe enen jokki kadi ha joni haɗede fodde munen haɗede ha joni woni ko poti ko hebde gollorde ɗe e nder leydi meɗen Sénégal vraiment noon tigui Amadou Moussa goɗɗo kadi kaɗaɗo ko ganduɗa ko fodde muɗum ko Demba Ba koye banggal sport nateten on paami kanko Demba Ba noon mataw ɗo joni tan o waɗi résilié walla mbiyen o dartini contrat makko e club mo ganduɗa ko ɗo no wonno amo fetta saabi ɗum noon ko entraîneur makko wi jaɓata o wonay korka o wonay fettude ɗum noon woni ko ganduɗa Amadou Moussa hawnimo no fewi surtout noon e wuuro ganduɗa ko wuuro Turki toon to Turki ne woni leydi julɓe te Erdogan goto fof ne andi ɗo tolni walla ɗo l'islam tolne nder ɓerde makko surtout ko Turki mbiɗa Turki eɗen gandi surtout on club mo ganduɗa ko ɗon Demba Ba wonno noon mbiyeten hankkadi ni woni Başakşehir woni Istanbul Başakşehir club tawteɗe e lamorgo ngo e hoore muɗum donc no mbiɗa ni récepté Erdogan mo ganduɗa ko gorko dariɗo l'islam so goto e entraîneur uji club capital o darima wi wonde oɗo ñande jour match a fotani horde ñande ñalawma match a fotani horde saabu forcément nde wayno besat te club meɗen nde wone situation ɗum ɗon rewi ha Demba Ba wi kañum diine mum ɓuura ɗum kala hunde haala ka rewi ɗon ha manam ɓe lurdi e on tuma noon o waɗi résilié contrat makko mo ganduɗa ne heddino hen ko tourné lebbi tati ɗum ɗon ko caɗele mawɗe vraiment wonande on ɗon entraîneur e Demba Ba kono kadi wonande leydi ndi ganduɗa ndi ko witende ko leydi julɓi saabu ko leydi turque mo ganduɗa vraiment sa daari capanɗe jeenayi ɓe foof sa daari ko kala temde nde ƴettuɗa koɓe julɓe donc noon so wiyama julɗo e hoore muɗum petto e on ɗon football wawa wadde ko yewti koye korko muɗum hano yiɗiri ni hakene jibini hen gustugol contrat muɗum walla hakene jibini hen guittugol mum e on ɗon club vraiment Aissata ɗum ɗon ko hunde ganduɗa nde lundima kuule lundima ni hay ko déjà ko FIFA haali ko UEFA haali ko dendagal leyɗele ɗi foof kaali e nder fanno hay goto wiyaka manam so tawi jour match ari wata hoore mbi sikki ɗum waɗaka recommandé ko yewti on ɗon fanno donc noon on ɗon entraîneur kam eɗen mbawi wiide so tawi ko Allah o lundima kuulɗe kala kuulɗe ɗe ganduɗa ɗe foof koko manam ko ɗum kuule bindade to banggue UEFA no mbimi ni to banggue FIFA e to banggue ganduɗa woni championnat to leydi Turque noon tigui Amadou Moussa koko ganduɗa hawnimo no fewi saabu neɗɗo wonde korka muɗum korka wiye a ƴeewat hakkude horde walla goppa saabu ne wawi wirede noon mbasa horde walla mbasa jeeyede e équipe o ɗum ɗon ne yoɗani saabu goto fof eɗo diine muɗum tolni ɗum wonɓe ganduɗa hande mbiyatake noon saabu korata sisiɓe joɓi sinno hande Demba Ba yetta ko si walla ko Demba Diop hande hay goto wiyata ɗum ɗon kañum e hoore woni mo hoorata kono noon ko diina makko ɗon tolnimo aɓe ponno famande muɗum tawde ko guure leyɗele ganduɗa gona leyɗele julɓe pamata ɗum saka noon no leydi julɓe surtout Aissata no mbiɗa ɗon ɗo ko ɗon hokkata hen fartangue wawde nadde ɗum mbiɗa ɗo leyɗele ɗe ganduɗa wona leyɗele gandiraɗe ko leyɗele julɓe ɓuuri hewde mumen dokkene yeeru ko wayno toon to Angleterre en jii ko ɓoyani ko kala jeeɓowo football match hittirali hittanke hakkude Leicester City e club mo ganduɗa ko Everton en jii hen ko yooɗi Wesley Coman ko manam wona Wesley Coman kay ko Wesley Fofana woni défenseur central on ɗon kippe mo Leicester City ko ɓiɗɗo leydi France kono ko julɗo nde euro yoni juste arbitre o dartin match o hokkimo manam o fayi bande touche o yari ɓe paadimo kadi aussi gardien de but on ton club mo ganduɗa ko club Everton dari ha o gayi yardi o naate terrain o donc firti ko ɓen ɗon kormima ko yewti koye julɗo en jii kadi caggal muɗum kamɓe arbitre aji ɗi ɓe kolliti wonde so tawi match ne fuɗɗo match o fuɗɗoto ko nangue mutani so nangue match o wawi gasa tawi nangue muti e on tuma yo capitaine on ɗon club wiiɓe amin jogui Sadio Mané de ko korɗo so woni 19h30 toon to Londres amin taƴa arbitre o wi so nani ɗum e on tuma ma o dartin match o so dartini match o quelques minutes on ɗon joueur korɗo wawa hoorde en jii ko wayno Pogba en foof ina mbaɗa hono noon en jii Mohamed Salah en ko hooroɓe yimɓe waɓe noon donc noon
ɗum ɗon en jiiɗe leyɗele kurmima dokki julɓe hono onon fartangue firti ko diine ina mawni e neɗɗo o donc mo diine mawni noon ene foti hormade kala ko mbawɗa liggade e aduna so waktu o yoni ko wayno korka ko wayno e manam e gueɗe mbaɗe noon jomum rokke fartangue donc noon ɓen ɗon ɓe ganduɗa gona l'islam yankoɓe dokki fartangue julɓe ɓen ɗon mi sikki noon toon to turki leydi ganduɗa ndi ko 90% de musulman woni toon donc so tawi wiyama oɗo mo ganduɗa ko club kadi julɓe goni toon ko président julɗo ardi so entraîneur wi wonde tati memata jeenayi ñande jour match woto hoor mbiɗa sikki vraiment eɗen mbawi wiide turkinaɓe e oɗon entraîneur ɓe tillima less vraiment ha ɗum ɗon foof hande nana ñigaɓe Aissata noon tigui Amadou Moussa koko ganduɗa yoɗani ɗum noon en duttat teddungal tan won hene yeeɓiyankoɓe meɗen Amadou Moussa no mbaɗitonoɗen ɗum saaha foof onon wiyete ko Hasim Sall to Nouadhibou to Mauritanie saaha foof amo yeeɓa jarnude kadi mo ganduɗa woni Demba Sow to diwan mo Italie Ibrahima Oumar Kane to Mauritanie Mamoudou Guissé e Las Keɓe toon to Maroc konko ko fidèle téléspectateur guila puɗɗiɗen ha joni amo wonde amen Amadou ko noon tigui kamɓe kala ɓe limduɗa ɗo ɓe e hono mabɓe kala ɓe lomto inɗe ɓe ganduɗa woni ɓe en innani ɓe won noon machallah hande no kewni wiide ni piidi kam sa wiyeɗa daro aɗa limta yeeɓoɓe e commentoɓe vraiment aɗa wawi yonde mataw 2 jours walla mbiyen balɗiɗi ko fate banggue hono on ɗon émission timmuɗo donc kamɓe kala ɓe paama kadi aussi ɓe lomtinima en ɓe en guinnani ɓe janggo e jaam kadi aussi ma en gaare woɓɓe ganduɗa ɓe ko fotɓe innede kañumenne kadi e on tuma andude wonde ko mbatton ko foof en yiiye ko mbatton ko foof kadi enen nane no mbiɗomi ñande ne altino ɓe goni hande o hono temedere ujunere neɗɗo pawɗi tawi ko waɗɓe abonné ɓen ɗon ko fidèle en ɓe ganduɗa hande inana jeeɓa Pinde TV jamma ñalawma subaka kikiɗe donc ko jettol keeriɗo mo joguiɗen fewde mabɓe dendagal yeeɓiyankoɓe men wonɓe nder jokri windere nde kala e kuuɓa noon tigui koye ɗi kongueɗi udditen robbindu jaydeli meɗen tuttude won aadi altine so Allah lamɗo jaaɓi bani moon debbo Aissata Ndiaye wonno banum gorko Amadou Moussa heɗanone banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiat